assalamu alaikum mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hamtuɓe yebde Ayawo Pindi TV mi salmini moni kala e inde mum e yettode mum an andi to gonɗa e to kedirɗa wantoro tawima ɗon salminima calminaɗi tedduɗi gondiɗe e nedi sikki ala en garti kadi e yewtere men wonde fayida nde yewtere men mawne nde hono comédie show tawa ko ɗo tan e nder Pindi TV hande noon muɗo jogui kadi belamma e weltare ngam nde noddumi banam gorko sehilam mo gandumi gila hanki tawa hande arani on wiyete ko Amadou Botor Sow Amadou Botor no mbaɗɗa min mi wiyata yero mi wiyatmami ko Botor Sow par ce que noon gandirmami Botor de ganduɗa kam ça va machallah bonam debbo a salminama no fewi Aïcha mi salmini Pindi TV naaɓe sa naate galle noon Allah e saga tan rewa e damal galle o mi salmini joom galle o hono Dawda Moussa Dia e kaw Abou Samba Diop e technicien uji gonɗi ɗo ɗi foof mi salmini aussi kadi rendo ngo kala to mbi pullo waali e kala jeewo kadi oɗo émission comédie show émission Badda Fayida mi salminimama no fewi émission mogiyankoɓe émission moon onon jeeyi émission o ɗummi ko mbaɗon ɗum e hakkillaji moon onon mogiyankoɓe comédien uji jeeyi par ce que comédien ji kala koɓe goytata ko ɗo ɓe garata ɓe goyto ɓe goytoɗo donc noon wadde an aɗa andi concept émission mi yiiɗa noon aɗa waɗa ɗo ni aɗa waɗa wiiɗa voilà wode boum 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 kay merci beaucoup ala problème ko noon jiɗirmi ɗum ɗi ay ko mbaɗɗa joni ko ko ɗum jinmi kolla bandiraɓe ala probléme ma sœur hol gonɗo Amadou Botor Sow eyyi Amadou Botor Sow sikkumi tan hay an aɗa wawi haalde hol gonɗo Amadou Botor Sow wallahi ko almuɗo goto e leñol ngol jewɗo etade weltinde leñol ngol e jewɗo etade kadi weltinde ɓiɓɓe Sénégal foof jibinama ko Thiès toon o mawni ha 98 ari Dakar waɗi comme no wajiɓe mbiyata ni wona Common Town comme no wajiɓe mbiyata aɗa mbi Dakar ay goto jeeyaka ɗo minen fof komin Common Town uji donc gila nden Allah waɗi kadi dillanmi koye banggue théâtre kanum woni meccalam pour le moment pour jamono gila nde nangumi ɗum ha oɗo moment kañum woni meccalam donc hen gonmi e dillude hen gonmi e etade et puis gonɗo kadi almuɗo noon ha joni mo gonɗo almudo kono hande Allah waɗi ka ceerno tabarakallah machallah ko noon yidde ko ɗum nafata wadde Amadou Botor ko Thiès ñanguɗa pular mo mbawɗa o pular wadde ko Thiès ñanguɗa ɗum non mboɗo wawi wiide pular parce que min babam ko il fait partie des cadres de Sodefitex Sodefitex ko société textile ɗin ganduɗa kañum wonno ɗo henna e banggue tissu ji coton uji ɗi kamɓe jettano coton uji ni nden wonno affecté Tamba woni directeur usine gonɗo Tamba o tokoram nawnawma toon Amadou Botor Diop ancien ministre de la culture de la comment dirais-je wayi mbay ndema wayi l'agriculture voilà c'est ça donc gila nden toon min jibina Thiès 1 an après famille o foof yeehi Tamba galle amen noon minen galle o haalatake pular pa wono haala pular mais wono haala pular mais les autres presque min gonno koye fijjude sukaɓe bambarankoɓe e sukaɓe haalpulareɓe min ɗon noon viriso natma ko gila Tamba mais an naturellement nenema haalata ko pular no labdo ceerno kaldi wona goo wona didi moɗo andi ɗum ndeysan e rahma yo Allah ɓuɓanmo ko sehil nenam no hannirtuno ndeysan debbo moƴƴo Amadou Botor minen min jeernoma koye théâtre wolof effectivement mbaɗɗa toon golle baɗɗe fayida nden mboɗo siftore nde kase premiére cassette ma yalti wona ko palinande woni nde premiére cassette ma yalti nden sukaɓe ne jeeɓa yimɓe ne jala nden ni haalpulareɓe ne guiñannoma par ce que ne mbiyatno gonnoɗa koye toñde saborde leñol ngol effectivement joni ɗum tahi kala ko seesa réglani haydara réglata ɗum on sanga mbaɗɗa ko tek hande jaabuwol ngol nani par ce que so wonno ko wiyeteno gonnoɗa koye saborde leñol ngol hande théâtre pular yettima ɗo ganduɗa tabarakallah machallah hon part de responsabilité mawɗo juuɗa hen min kam
oɗon gandi kam min haalaji ɗum ɗo min ni ala hen min koye hakkude tan kalanmi so yiɗi beltoɗon sen jiiɗi mbasen weltade par ce que nden mi tawnoɗa ɗo ko bol tan e plate baba yumma e nen e nena e nder salle e daago garɗa mbaɗɗa imposé hoore ma mbiɗa Aïcha a siftori ne garata galle eɗen binda scénario mbiɗa kam Aïcha il faut ɗum ɗo iwa ɗo mbiɗa kam sen foti ñamde maario liɗɗi boɗejo badɗo liɗɗi mawɗi il faut ñamen ɗum sen foti wadde miswi il faut mbaɗen ɗum mbima mais est ce que on ɗon ngaalu yaro mayen dañ ɗum mbiɗa neɗɗo a hulata a yahat a faami on scénario jogori artude caggal jeewo scénario mo gaddunomi galle ma o pour jewten hen eyyi pour jewten hen jogori artude caggal inchallah mayen gart hen par ce que koye kuccampaɗen donc mo wona haaside foof ne andi holko mbaɗɗa e leñol pular joni ɗum beele ko kiramagu par ce que ka haal pular mbiɗa ko mbatta jofuɓe ko ya ar mbaɗa ɗum imposé e leñol ma walla ko ngaalu kalis addanma wiide il faut mbaɗa gartira théâtre guitta théâtre garta e théâtre pular holko on alhamdulillah merci beaucoup question ma no waɗi fayida Aïcha machallah machallah et puis mboɗo welto kadi e jaɓade question ngaji o par ce que an déjà amin gallodiri gila peut-être je peux dire 2000 ɓuri avant 2000 sax avant 2000 98 99 c'est boɗowel coy mboɗo yeeya kere voilà c'est ça mboɗo yaha pakkato donc kala ko kalmi ko wonani gonga ni hay yettata koye téléspectateur uji ɗi an conscience ma d' abord an wiyata grand ko haali ko wona gonga donc nemin gari nde min tawi ɗo théâtre wolof o aɗa andi langue nationale o ñanden mi wi langue nationale ko wolof mais langue nationale ko ɓuri 5 langues mais ɓuri haalede ɗo hen e leydi ndi ko wolof o donc raison pour laquelle les sponsors et kala ko fati sa yiiɗi tous de peut être Sénégal fof ha hawri a waɗat wolof comme ça ma haalpulaar yeeɓ ma séréer yeeɓ ma leydi gonɗi Sénégal ɗi fof maɓe jeeɓ mais en ce moment aussi kadi kiram wonno hen raison pour laquelle sa ƴeewi pour le nandité somi haali konngol wolof automatiquement mi reftat hen kadi e pular beele haalpulareɓe wawa famde oɗo koye men jeeya mais ne cassette o yalti babiraɗo goto ari noddude wi kam indema mbimi Amadou o wi yettode mbimi Sow ayi wallahi sa wona no pullo mi haala ko boni par ce que nden ɓe famano mais o wi cikkannomi gonɗa koye saborde leñol ngol mbimi baba a wawa jeeyade e leñol aɗa saboto ɗum way comme no tan gonɗa koye bonniɗɓe hoorema grand Djiby Oldou Ba que je salue au passage ko grand min kawri ko Zénith premier lawol amen min kawri tan o wi kam boy an kas boy umoɗo wawi min grand ko woni o wi non min mboɗo wanma fa kono noon ɗo mbaɗɗa sabote leñol fulɓe ko ɗum muusi kam wona kanko tan hewɓe ne guiñonɗoma nder mbimomi grand non moi je sabote pas parce que gonmi koye hollide halpulareɓe min koye mabɓe jeeyami c'est pas pour saboter parce que mi meeɗa bornude e wutte pular mi waɗa hen ko boni sa ƴeewi pulla nandite jangguinata ko neɗɗo wona arde Dakar rewde beelema Dakar rewde caggal ha jejjita ko gumminoɗa ha kawam arani kam ruttinimi e nayyi ɗi donc cela veut dire que pulla nante wonno koye jangguinde neɗɗo a fotani yejjide source ma ko fate pular noon ko artirimi ɗo e pular o bon mi waɗi presque ala ko mbaɗanmi prouvé e banggue wolof o so taw ko banggue théâtre mi waɗi so taw ko banggue scénario uji mi waɗi ɗum j'ai fait plus de 7 ou 8 films ou bien 10 films en wolof taw jamono e CD e ko way noon télévision mi waɗi 7 ans de télévision mi waɗi Good Morning pendant 4 ans ɗi émission ganduɗa hay goto meeɗa windandemi min darata information mi adda ko jalnanmi yimɓeɓe mi adda rubrique am mi waɗa ko mbaɗanmi ko fof ko min ligganto ɗum hooram donc mi gagnima ɗon expérience kewɗo mais wonto gonnomi mboɗo liggana halpulaar par ce que wonto gonnomi ɓe tottami 1 heure de temps pour yomi wat hen hunde jettumi 1 heure de temps ɗi mbaɗmi hen pulaar a faami te sa welanoma mbaɗa wala par ce que aɗa wawi ɗum effectivement donc noon ne mbaɗmi ɗum pulaar après caggal ɗum ɗon noon saabu min Allah koko waɗi 2002 jaami
mbaɗmi ɗon 6 mois salmini ogana fof mi ene sehlam Yaya Gako aɗa andi mo no feewi gila nden noon Pulaar natti yaltude tan e ɓerdam gila nde gonmi cukalel jeeni demgal ngal Pulaar natti yaltude ɓerdam wona kalis kadi addumi banggue oɗo goo ko kiram deuxiémement hollitɗe kadi par ce que wonto jaltinami wiyama ka juddu jeeri a wawa haalde Pulaar woppu haaloɓe Pulaar ɓe jetta émission o a faami ɗum mi yiiɗa natde hen ko autre chose mais jinmi fammindema tan ko sous forme de par exemple holliɗɗe neɗɗo o pourtant day hayso taw komin juddu jeeri koye leñol ngol jeeya ko hen jeeyaɗa kadi a waɗi hen kadi golle badde fayida weeli neɗɗo metti neɗɗo holko mbaɗɗa hen eyyi joni garten wadde e jeewa no wiyeteno Yero an windi jeewa ko an golli jeewa hande machallah jeewa valeur gonɗo e mum o fof ko an waɗi ɗum hen beele nde mbatta jeewa nde walla nde pellitɗa tournude jeewa est ce que aɗa sikkuno ko dañɗa hande e jeewa ko ma dañ ɗum hen par ce que min yaye noddi kam téléphone wi kam Aïcha wallam mbaɗana kam balla kam nelda kam connexion muɗa yeeɓa jeewa mais affaire on ɗon haawi kam yayam nana Madina Gounass e yayam âge mo jogui o ne wiya yo nelde connexion ne yeeɓa jeewa effectivement kadi jaami e nder guure ɗe ganduɗa ko guure ɗe ganduɗa hay connexion mabɓe timmani ni eɓe kalanma jeewa tawa min koɓe kalata hen ko ni min mi anda ɗum hen est ce que an on ampleur aɗa sikkuno ɗum e jeewa mboɗo sikki ko ɓuri ɗum mboɗo sikki ko ɓuri ɗum sa ƴeewi 2016 2017 garmi galle ma gadumi noddude ko Abda mbimo min mboɗo yiiɗi wadde scénario ko Pulaar il faut ko mbaɗen ɗum scénario wiyete ko jarabi a faami min ngala scénario badɗo fayida a faami min ngala e moyen min ngala garmi galle ma mbiɗa yomi armine Abda jettumi temps garmi galle ma min jewtidi hen gommi min jaami to baba ma jewtidmi e makko hen no min jewtidi hen o ko adi wiidemi ko woni so ummi no neɗɗo goɗɗo ma hawam kono taɗo koye ma ummi je sais que hawani kam bettani kam par ce que mboɗo faɗi ɗum e maɗa mboɗo faɗi ko ɓuri ɗum kadi e maɗa cela ma encourager encore plus ɓeydi kam ko tottude courage jettumi scénario o mbanmi collaboré avec Dream Team woni Bouba Mbow Allah waɗi kadi affaire o yahani par ce que budget mo namdanno o peut-être voilà et encore équipe technique gonnoɗo toon o c'était pas une équipe technique qualifiée caggal après nomin tourni hakke 10 épisodes jeeni image uji ɗi découragé parce que sa tolnima e nokku kala koɗo waɗa yo won ko feewi donc du coup Allah waddimi e Pindi TV noon nde Allah waddimi e Pindi TV à travers Oumou Dieng invité kam ɗo henna min mbaɗi plateau caggal ɗum ɗon première questeur à l'Assemblée nationale machallah Diapullo Jeeri sehilaɓe comédien sehi comédien ɓe fof ndeysan o yeeɓi émission o ɓandu makko dogi o wi ɗum ɗo fotani wonde donc kissa Samba Gueye oɗo noddi kam wi kam est ce que aɗa wawi waɗande min hunde mbimi Samba min son gari tawaton kam koye lawol ngol kono moɗon hen mboɗomi hen donc ndi ko min fuddima korka ka mbimomi korka ɗum ala caɗele min noddumi kaali ɗu hen ceerno Modi en kamɓe foof mbimi gaare min mbaɗa hunde min mbaɗi e Samba e tout ça Allah yanti hen ɗawɗo wi fotani darade a faami est ce que amin jogui goɗɗum taw min ko ɓuuri walis mboɗomi windi nan nder donc e scénario m goto jaltinmi une vie 100 fois kañum jaltinmi séquence uji ɗiɗi tan jaltinmi ɗum bindumi hen jeewa donc jeewa noon minen amin ganduno résultat o ma yettoɗo par ce que première saison min mbaɗatno ko 15 minutes leñol ngol yawi ɗum taw min mbaɗi ha paari min mbawa rutade caggal foof nannama e internet mais mbimi deuxiéme saison o mami fammin halpulareɓe koɓe jiiloto banggue goɗɗo ko nanay men so taw ko banggue talent nanay men so taw ko banggue scénario nanay men so taw ko banggue technique et tout ça la nanay men hedduno ko dañde yarlitiɓe comme no dawde en hedduno ko neɗɗo tan itta wiide min de mami waɗe pulago ngo sans attend rien au retour hande ɗo kala mo jiiɗa on waɗa investir souvent so dañani hen retour o woppat a faami donc raison pour laquelle no min puddino ɗum de première fois nde affaire o yahan jomum woppi donc noon ni
affaire o ardi an sa ƴeewi min baddi e banggue tournage o par ce que somi woni liggey o mi ala hen ala hen sehin wallahi mi ala hen bandiraɗo ala hen haydara ko liggey tan so fewani so liggey o fewani taw min jetti tan min jeehi ha Mbour bien min jeehi ha Saly min goni toon min goppi galleji amen donc cikkumi somin mbaɗi ɗum tan amin foti donde hay somin dañani excellent yomin dañ très bien hay soko excellent ɓurani amen e nder ɗum ɗon noon liggey e caahan yadata donc noon somin felliti somin goni liggey o hakkillaji amen e bernde amen e sensation amen fof koye liggey o wonata eyyi donc mbiɗa yiiɗi namdadema gueɗel après garene concept émission par ce que ko jalni ka te an ɓeyde ka jalnowo yimɓe il faut woda ko mbaɗanɗa bandiraɓe mais an Yero min jii a change jaɓɓal an min gandirma ko comédie ka comédien anani ɗum min gandirma mais ƴeewo gadduɗa ko facette goɗɗo gonɗa mbaɗɗa drame min kam min muɗa anduno aɗa jogui on ɗon sengo min muɗa anduno par ce que en gondi wona hande mais a holli ɗum bandiraɓe ko woni hen secret ma cela veut dire ko wadde an ɗiɗi fof aɗa wawi waddude aɗa andi sa jangui les 7 règles de l'art ala rôle mo totteteɗa taw wawata wadde ɗum wawata joude rôle o sa jangui les expressions sa jangui holko woni personnage sa jangui holno chaîne holno dartoɗa e dow scène e déplacement e nder scène o expression visage hay bandu ndu e yeeso ngo e fof sa jangui ɗum change de rôle hawatama par ce que min ne gonnomi 2STV nde ko alo good monin mbaɗanmi alo good monin min noddatno min jabatanno mi yahatno mi enregistré hakke 7 ou 8 appel ɗi ganduɗa voix uji ɗi wonata gotum gadda sereraɓe jagoɓe et tout ça là mi rutto kadi par ce que mi woppode des temps de réponse ɗi ganduɗa min so appel o soɓe totti kam ɗum tan mboɗo andi holto temps de réponse o foti mi woppode jomum haala après mi rutto mi haala e nder haala ka sa anda cikkata ko nenɗon nodda donc ɗum oɗon talent ko dokke Allah mboɗo yetti hen Allah ko Allah rokki kam ɗum goɗɗum ko ala komi wawa joude e banggue théâtre ala komi wawa joude e banggue théâtre kala ko jiiɗa kala ko neɗɗo tottuma kala ko neɗɗo totti kam e banggue théâtre mi change pour personne komi caméléon ko waji ɓe mbiyata no mbeɗaɗa fof mbaya no mbeɗaɗami fof d'ailleurs caggal voilà doño donc caggal jeewo déjà ko comédie o artata par ce que nomin jeehi Fouta wonko min tourné no wiye Jobari Fouta nana ara inchallah nana lawol woppu wona surprise e dessin animé o dessin animé mi yiɗum aussi kadi voilà nana ara e nder Pindi TV cela montre encore une fois que min ngala frontière e banggue art kala ko min jiiɗi wadde e banggue théâtre min mbaɗa ɗum hewɓe noon waɗiɓe surprise par ce que guila nde juumi kasetaji wolof ɗi yimɓe jii tan ko Yero e banggue comédie ɗum min gande mais Yero jouo comédie o e scénario uji mum e comédie sa jeeyi won jouoɓe hen drame jouoɓe hen drame ɓe fof ko min tottotoɓe koɓe jouata ko donc tottotoɓe koɓe jouata ko ronkani joude ɗum ɗon donc c'est ça Yero min mbiɗa jogui question goto tampinɗomi hande mbiɗa yinno waddemo partagé on ɗon question par ce que mi wawa jooɗade semaine ha semaine o gasa tawa neɗɗo wiyanimi Aïcha won pourquoi a jeeyaka e jeewo ɗum koyema non wona e yam koyema koyema non par ce que déjà an déjà an sa haalani Allah jomiraɗo joom bawɗo ni gummanimi théâtre Pulaar mbimi fotani maade mais Yero ana noddani kam e jeewo no jeewo mbimam ɗon yaaɗo badde jeewo mbimam pourquoi min Aïcha won a noddani kam e jeewo caggal par ce que jeewo hay e commentaire uji ma e mbima hen pourquoi Aïcha won arani min e commentaire uji am mbiɗa wiya hen pourquoi a jowane e jeewo te an aɗa andi min mbiɗa jogui toon place min bok par ce que hon kilifa goto kaldumi e nder galle o ko faati e hen mi haalata inde makko mais o wi kam tan ko wat seese joni wat seese kanko honko famminimi kono an jinmi ko kalna bandiraɓe pourquoi a noddani me jeewo joni ko règlement de compte quoi ala bandiraɓe donc je pense que y a pas de pourquoi parce que jeewo sa ƴeewi min au début mboɗo wawno nde dawɗo totti kam wi kam waɗan amen hunde
jettumi téléphone am noddumi les artistes est ce que wona ni an tottimi numéro Yacine si parce que nden mi an totti kam numéro Yacine ne garbi galle ma nde donc noddumi les artistes noddumi ɓe kamɓe fof et puis anniyam e nder rendo pular wona suɓade oɗo comédien o bokkata hen ono bokka hen o bokkata hen min anniyam ko rendinde yimɓe fof anniyam kadi a waɗi créé kadi acteur aji goɗɗi ɗum ko fierté men minen fof tous les acteurs halpula reeɓe ɓe gara min ndenda par ce que ɗum rokkata amen doole ɗum kadi rokkata komin mbaɗata ko doole Ama Tidiane no wawi wonde to omo waɗa Aïcha wona to no waɗa o wona donc c'est pas quelque chose prémédité en disant que oui Aïcha won bokkata hen peut-être kala ko jiiɗa e aduna Allah suɓime tan ɓokkoɓe hen ɓe hayso taw minen amin jiiɗanma hen toujours tawa Allah hoddirani dañat ko ganduɗa no famawɗum ha wasa wonde dal donc aɗa andi minen foof amin mbawi yidde kono wonde ɗe koye juuɗe Allah woni donc so min noddi casting e deuxiéme saison o arani ko hatno arata a noddani kam ala non pat joni aɗa andi casting min noddani goto kala ar casting e joni donc hokkumi min jaabo mbaɗi ɗum e Pindi TV aduna o foof yi ɗum renno ngo foof yi ɗum aɗan ko haɗimi arde casting ko hatma arde casting so jungo nayi dane ɗeɗɗere yawtani non non wiyani holko hatma ɗum gonmi haalandem ko haɗimi arde casting so jungo nayi dane ɗeɗɗere yawtani te jolduɓe laana sago mabɓe fof ko jofoyde enen fof ko ɗum ɗo rendini en te sago men fof ko ɗum ɗo yo yaaru yeeso donc a haali joni wona mbiɗa aɗa jogui scénario ji goɗɗi e goɗɗi nana ara ko dogi question non nana ara te muɗon hen hay jeewo muɗon ara min muɗa andi mami are jeewo muɗa andi muɗane ara en tout cas te enen fof anniya men ko goto place wonɓe nan ɗo ma en mbaɗ goɗɗum e goɗɗum joom Pindi noddi ko dental sa yi Pindi dental fulɓe Pindi télé men donc noddi ko dental e te minnene kadi objectif am ko ɗum ɗon kasi ko holɗum par ce que a wi caggal jeewo hon jarabi nana ara noon mbiɗa effectivement et puis ko 150 épisodes 150 épisodes eyyi joni bandiraɓe musidɓe tedduɓe paade Aïcha woni e jarabi toon ɓuurmi wadde sentir hooram ni nde wonno on scénario mbiɗa andi ɗum ɗon noon place ma nan ɗon mami ar nani casting noon a arani an waɗi hoore ma eyyi joni holko gaddanɗa bandiraɓe ko jalni ko ganduɗa ma haal ɗum anecdote ko guurɗa walla ko e tournage ma jeewa holko mbawɗa haalande ɗo bandiraɓe tan ko ina jalna ɗumen après maynoɗen par ce que nde wonno eɗen gandodiri no fewi mbiɗa andi oɗo émission sen mbaɗino ɗum 5 heures de temps mbiɗa jogui question ngaji posan mami aɗa waɗa kam répondre te kadi mi hastata ɗum par ce que eɗen gandodiri no fewi e joni haalan yimɓeɓe ko jalnata ɗumen ɗa est ce que mi yejjitani ko fate jalni hay a yejjiti joni yejjitani ɗum min cikkumi tan ko fate jalni mi yejjiti ɗum joni komi tubaɓe joni kam comme civilisation y a pas de terrassement joni kam voilà, c'est les heures de la civilisation. Il n'y a pas les heures de ittude fare walla les cayama. Mais daro wada mi jiti ko fare njal ni ko di. Mi nata to gañɗa mi nata ɗo de. Haal walla mi haala. Jalno bandiraɓe. Bandiraɓe hande garden ko wadde darol kiki lilliri ngak. So goto kala wonto woni e goto kala dunde Baba Adama on calminama on juurama gardon addi yewtere man ɗo e Pindi TV ndeysan keki lilliri ngak kakkak lilliri ngak kiki lilliri ngak eyyi so wiyama Aïcha noddi ko yero ndaw ko hani e sabu nde woni cukalel nde o woni to benn baraka wiye elle tammate wojji tan minen koñowo leegal ngal fof komin ɓawluɓe kanko tan wojji ɗon kakkar lilliri ngak kiki lilliri ngak e wonde faydagal yeyde keremaji e yeyde keremo sabata sukara e ziwuji mi jidi ko fate jalni astafurlah
bandiraɓe wadde yarare oɗon tan mayinoroɗa bon mi weltima wallahi min ɓurma welta ɓerdam de no ɓuuɓi hande wallahi kam laabi ɗiɗi hawre kadi min gona en même temps e tournage jeewo wona wasde yidde arde par ce que plateau aɗa suusi kadi gueɗe nde mbaɗɗa premier plateau o min jokkodiri hen haalanmami hen yiyandam donc continuer sur cette lancée et aussi kadi mi yi kadi comédien uji ou bien comédien uji kewɗi cuuɗinode a yaltini ɗumen donc ne serait-ce que ɗum ɗon tan no jari wadde émission en mbaynoto renndo ngo mi salmini noon yeɓannoɓe ɓe fof mi serata remercier Daouda Dia par ce que comme no mbiyanmi ni hakkude amen wona contrat ko contrat moral woni holɗum en kaalat tan somin kaali min pamodir goto kala waɗa ko foti wadde ko donc noon yappade a windi ɗo a respectani a windani ɗo a respectani donc e banggue haala makko omo respecté ɗum minenne aussi banggue komin mbaɗata ko amin respecté ɗum mboɗo yetta noon Pulago hay somin dañani hay dara hay somin dañani hay dara no Pulago weltiri ni tan min ngala jobdi mabɓe wallahi Allah e duwawuji ɗi kadi duwawuji ɗi effectivement haysa ala hen duwawuji mabɓe jeeyi foof yoɓe continue nangude par ce que leñol wawa yaade taw culture mum yahani Amérique ɓe jeeyi amen ko culture mabɓe ɓe jeeyi amen ko domaine cinéma ha yimɓe foof cikki ko Amérique wawi yimɓe foof ha huuliɓe hen donc noon je pense que c'est nangui culture men nangen ko jeyɗen ko ma wonno way mi yettima nene aussi mi weltima kadi e invitation mi salmini aussi madame aji ɗi mi salmini Kisma Samba Gueye e fansam goto noon mo ganduɗa bientôt inchallahu rabbi ma on jiimo acteur en même temps actrice en même temps comédienne Salamata woni depuis France donc il y a pas mal de monde ɗi ganduɗa hande aɓe jiiɗi arde jeeyede e komin mbaɗata ɗo henna ko cela veut dire que komin mbaɗata ko sofani ne sofani yimɓe ne batti hen hakkille taw a wawa dañde 100% hayso taw sahaji aɗa nana yimɓe mbiya woyi kaari wonano halpular e comédien uji halpular e ɓe daarima ha joni yoro ari bamtima li théâtre pular joni naggam hayso taw ɗiɗon haalloji aɗa nana ɗum satisfaction dañata par ce que holko tagui woni leñol ngol yiiti hen hoore mum et puis ndendinen doole men ndendinen idéji amen beele mbawen yarde yeeso mbasen voilà ko dartini yimɓe hewde ko do Allah dandu en hen vraiment mbiɗa wonma remercier merci beaucoup par ce que ka frère am ɗum koko ɓooyi wona hande ko nename nenema minema ɗum ɓooyi wona hande kadi mbiɗo teddinma nena wa Samba Doya salminimo fewi chaque jour ɗum ɗon nde on momi sahaji omo fit damal galle o mboɗo yaha donc tous les jours machallah nde ñande fof omo duwawuji ma jetto jande fof ko duwaniɗomo kadi ko frère mbo teddinmi par ce que weeli mbeewa metti mbeewa ko naggue ɓuuri ɗum kasam honko Allah waɗe makko tabarakallah machallah hay concept am comédie show oɗo nde guettanmi ɗum de ƴettumi ko téléphone am noddumi mo o waɗi ko totti kam hen conseil aji kewɗi o walli kam hen no feewi sahaji ni miɗat wadde hunde mi noddamo yomo yaro est ce que somi waɗi ɗum ɗo o wiya mi waɗirni vraiment ko neɗɗo moƴƴo mi wawa haalde e makko mi waɗamo remercier kadi son yi émission o no yaari ni tan ganda ko wowdirɓe ɗiɗo goni ɗo kadi mbiɗa wiya bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi honko kalmi ɗo ko henanaki on wona ɗum wonno sago tan ko haalde ha feewa mbaɗa yetta noon mawɗo galle o hono Abou Samba Diop tata Leyla Daouda Moussa Dia Daouda Moussa Dia mboɗo yetta équipe technique dariɗo ɗo balluɗo en ha golle ɗe laati hono Samba Diop ene wonde Amadou Touré e mbiɗo wonde noon assistant om goto Kisma nan ɗo mbiɗo salminma te bandiraɓe comme mbiɗomo yo ara émission o sali o yo arata comédie show kanko wona comédien donc mi salmini bandiraɓe fof mbiɗo wiya on kadi ha semaine goɗɗo inchallah taw ko comédien goɗɗo inchallah on jarama merci beaucoup merci